caggal ne jettuɗen Allah julde Mouhamadou Thioubadou ɓuɗɗo windere en jetti jinnamen en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV e toɓe goni e dunde Baba Adam he kono noon en calmini mawɓe galle ɓe woni Dawouda Moussa Dia ana wonde kaw meɗen Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani wadde en calmini kadi dendagal technicien uji e caméraman uji e journaliste uji animateur uji wonɓe e Pindi foof e kuuɓal en garti ɗo kadi hande e émission meɗen Debbo Afrique taw ko yewtere nde ganduɗen ko banimon debbo baɗiragel moɗon miñiragel moɗon o Sally Dia madame Bassoum debbo mo Agnam liduɓe e lidu bano buuɗu sippatoro ɓe sippa jamli walla mbiyen debbo mo Bosoye kala walla debbo mo Fouta foof wowi ɗo wande meɗen kala saaha hande kadi en garti hen kono kadi en garti kadi e mbadi wondi e Debbo Afrique nde tawno eɗen gowi e kala saaha invite ɗo debbo mo ganduɗa ko darolgal taw kadi ko debbo timdeteɗo tigui taw kadi ko debbo mo ganduɗa baɗɗo hunde ha yimɓe foof teskiti ɗum kono kadi ɗen gandi so tawi en mbi Debbo Africa en mbawa haalde haala Debbo Africa taw en kalani haala kadi rewɓe jooɗiɓe e nder galleji mumen nde tawno ɗen gandi hande so wiyama Debbo Afrique tan hagguillaji kuccata mabɓe tigui nde tawno koɓe jambareɓe ko Allah hokkiɓe ko wona hunde wemde kono hatta eɓe mbadda hen woni holɗum woni debbo ɗannoraɗo ene jooɗi e nder galle ene fada gorko wadde noon hande en gari ɗo eɗen kuccodir ɗo kadi e neɗɗo meɗen sehi men ɓinguel yummen mo ganduɗen kadi ko e Pindi TV ɗo woni wadde mbaɗandi yeeɓiyankoɓe Pindi TV foof mbiyata holi o on woni Oumou Dieng debbo mo Ndiayen Pendaw walla mbiyen debbo mo Fouta kala ko hande kañum bismiɗen ɗo ƴewni yewtidde muɗum e ndeɗo toɓɓere nde tawno mbiɗen ko Debbo Afrique taw ko debbo ɗannoraɗo gonɗo e nder galle ne jooɗi ne fadi joom galle muɗum Oumou Dieng bisimilla ma calmina bandiraɓe Seydi Dieng tigi rigi noon tigi Sala Dia madame Bassoum caggal no jettuɗen Allah joom baɗe bawɗe jiɗo waɗa baɗo laato en juule rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere koddonulaɓe timmode annabaɓe en jetti kadi hilefaɓe diine e aada en jetti kadi machallah leñol kala ɗo fulɓe goni partout dans le monde en gaccani hay goto en jetti kadi nene baba ɓen gaddan men woodede o duna mi salminima Seydi Dieng Seydi Dieng a weltanama kadi e hande huccodirde ɗo kadi e ma ko bellama mawɗo nde tawno woni ko mbiyata ko payde ɗiɗi laaƴodirta wadde noon so tawi en kuccodiri ɗo kadi ko hunde mbaɗande welode dendagal bandiraɓe yeeɓiyanko Pindi TV ma chéri hande gadduɗen ko toɓɓere debbo e nder galle taw ko debbo jooɗiɗo debbo ɗannoraɗo sen nani en mbi noon eɗen gandi ɗanniyanke wonko uppi caggal mum ko debbo jooɗiɗo e nder galle aɗa jooɗi aɗa fadi joom galle ma ni woni caggal leydi eɗen gandi wona hunde wemde won caɗele kewɗe nde joomum yiyata e nder galle kono noon taw ko jambaragal tan e muñal e yidde resede joɗinta ɗum hen woni holɗum ko debbo ɗannoraɗo joom galle ma resima ɗannima aɗa wona e nder galle kañum resma kono noon ko jinnaɓe ndesma yaha ha ƴekiraɓe ndesma won caɗele ɗe jomum heɓata e nder galle ha heewi kono hatta foof muña taw ala ko jaggi ɗum ɗon sona yidde muɗum eyo hol ande ko mbawɗa hen haalande bandiraɓe holko jiiɗa e rewɓe meɗen Fuutankoɓe surtout jooɗiɓe ɗen paade worɓe mumen hol gurdam ɗam kewɗa yiide ɓe guuri taw ko gurdam musɗam ɗaɓe guuri e nder galle mabɓe tigi rigui machallah Sala Dia adi foof ko weltanadem ɗum ɗo ko gadduɗa ko nde tawno koye jokkere en ɗam jeeya hakkille jultuɗo machallah ko weltanadem tan kono kadi sen naate toɓɓere ɗanniraɗo ko toɓɓere guurande enen guuri ɗum machallah caɗele nen hen foof nen hen ewa ko ɓuuri mantinade ko noon e welam nen hen kono caɗele kadi e woytotoɓe en keewi tigi rigui nde tawno aduna yimɓe foof mbawa jooɗade yimɓe foof mbawa ɗannoɗade alay saago ɓe ɗanno ɓe jooɗo e nder ɗannugol ngol noon wonko yimɓe cikka ko heewi taw ala hen ɗannoraɗo en tampi sa ƴeewi e enen rewɓe men hande ɗannoɗa goppaɗo joom suudu ma adi foof yewende woni goo ɗiɗi hakkude ma e joom suudu ma cuusdiral ngal en no fotni waade
mankat wonti dewgal téléphone kon kedi hande gorko gonɗo to nen lepto su ñamani a anda nen neldaga kono anni an debbo gonɗo ɗo kalka kewi sa waɗi seeɗa wiye o wasani haydara taw kedi joom galle ma wona ko jaho tan nokku adda so kewuji waɗi yimɓe ƴeewat ko ɓuri mantindade ko poɗɗa wadde an debbo kalka kewi e ɗaminadi ne heewi goto fof ɗamino te yimɓe mbawa miijade gonɗo ɗo no wasirat ni ɗanniɗo noon wasirat par ce que ko jiilaw neɗɗo noon sa yiilim yelli daña yelli mbasa dañde walla kadi daña dañal gandanɗa hoore ma koko foti wona no yimɓe jiɗirni noon mbawirta sa addi wutti a totti ƴeeke walla ese wiya aha ko jawdi ɓiyam taw kadi jomum yamni woni hen taw wona ni jawdi joom galle mumen mbaɗirat noon tan jokko en ɗam e fewnude tampere ne heewi hen nanallaji ko kewi fof joom galle ma wiye kar joom suudu ma naggam e naggam sa woni joom nofuru wotour ñan fof galle ma dillat gonga sa woni joom nofuru wotour kala ndo pinɗa ma wadde joom suudu ma taw Allah yiyani annabi seedaki e o saabu yeewede tan in muusi surtout mo jiɗɗa distance kedi so waɗi ngow ko ponnoɗo wonde hakkude mon mankat yamni mon natto susdirde no ponɗon susdirde son gari gandirton ɗum son gari son gondi seeɗa tan woni hen ellaji jaltoji so woni noon nofurma wonko lowano hen walla wonko waɗano e hakkille ma tan an e hoore ma ɗum jiita sa rena gondigal mon fewta needi ndi e ɓesgu ma mankat pour neha ɓesgu ma normal mankat saabu needi yummu en jogi hen baabi en jogi hen yam noon ko ɓuuri ko heewde ko debbo jogi saabu gorko yiiliyoto sa arti dewal Allah kedi a wonani ɗo holno mbirta sukaɓe ma ummo juuloy walla joom suudu ma e hoore mum responsabilité mum koye ma fawi holno mbirta jomum so woni baɗon sali en walla ummo dieng en ma mbiya joomum en gummen juuli en sa wiyani noon joomum men jooɗo mbatta haydara ɗum ɗon foof ko caɗele gonga Seydi Dieng yama a naati hen no feewi ko iddi ko fof ko yeewende nde nde tawno ɓe kewi wiide so bayrodiral waɗi tan mataw ngowko usso te so ngowko ussima gillu usso jooɗɗa a resa aɗa wone galle aɗa wonde jinnaɓe so tawi Allah hokkima sens kawra e israɓe moƴƴuɓe e ƴeekiraɓe moƴƴuɓe nokkuma jaam so tawi Allah hokkanima sens kawra e ƴeekiraɓe ɓe ganduɗa ko bonnoɓe ko tampinoɓe kawra kadi israɓe ɓe ganduɗa ko bonnoɓe ko tampinoɓe goo aɗa wonde yewende aɗa fina e kala saaha aɗa yiya hono ma en ene gurde e worɓe mumen an gorko ma wonani sara ma so jamma ari mbalda yewende an goto e daram ma sa fini ñalawma pinaɗo boni won hen pina ka tottete dépense totteɗa dépense taw timmani jaaha jeere dugga gadda defa defta wiyo o defi ko bone hen sahaji jomumen jaaha ñamloyo jaranma yaade ñamloyade e ko way noon min mboɗo heɓa ko way noon jomum woda nodduɗomi sali wallam min dey joni ko wiyete ko tan guila min ƴettiri hirande dépense uji ɗi mbayani noon a tottete dépense ka joguiɗo fecciraɓe e nder galle ka joguiɗo nawliraɓe e nder galle jitta ko defde moƴƴe yimɓe ñaama ha kaara taw ko totteɗa ko timmani taw noon aɗa defi a defti yimɓe pamata ko totteɗa woni ka timmani kono yimɓe gonan koye wiide en mbanma critiqué o wona defowo jaam o wona ko waɗe a wona mbaɗo ko moƴƴi a defti wonta kadi aɗa rena sukaɓe sa paari hay sinno ko kihiɗo goto sa yalti a yeehi wiyo ko bonɗo donc ɗum fo aɗa wuure e nder galle ma taw gorko wuurani sara ma wonani sara ma yewende nan ɗon jomum wona toon duuɓi ɗiɗi duuɓi tati arta so arti wona ɗo e nder lewru woturu ɗo yetti ɗo deeɓi ngo ko hankkandi ussima par ce que on mbayrodiri donc way tan kono goppaɗo ngal ɗo tabal ni jaaha sa yeehi ɗon balɗe ɗiɗi balɗe tati sa arti a tawat maggal poussiére alay saago homa pompa joni jomum ari o deeɓi ɗo alay saago kadi ko ma mbaton kono fuɗɗittoɓe a géro ni alay saago kadi wonko heewi ko ganduɗa ne wonno ɗon koma ƴewon lawƴi ɗum pompon ɗum ha laaɓa le temps pompoton nde wiyeten laaɓa kadi taw jomum wi fir yeehi donc ko probléme ɓiɓɓe ɓe jibinama ganda jinnaɓe mumen par ce que joɗɗa duuɓi ɗiɗi duuɓi tati anda bamma babiraɗo arti so arti ɗo potta wowde ɗum ɗo taw yeehi ɓiɓɓe ma gowatama kadi joom suudu ma wawa dañde jaam mo yiɗi e nder galle o wonɓe ganduɗa hande leeli tan koye téléphone woni ko mbiyata ko dewle whatsapp hande whatsapp o so vrai ko jokki en ɗam par ce que aussi yewende kono noon eɗen cikki hakkude debbo e gorko wonko foti wawde wonde hen ha heewi taw wona communication téléphone o tan hen sahaji wona rewɓe jeewe yewende en tagan jomum wadde ko fota wadde
kon fof de joomum faametake firti wona fof wawi neldede fof wona fof wawi neltede donc ɗum ne nani hen joni noon fof ndoye faametake so joomum waɗi heural goto tokoso wiye kanko de o waɗi ko boni ɓe ƴewata noon holko sakki ko wadde ɗen gandi rewɓe jooɗi ɓe nder galle ɓe koɓe muñɓe tigui koɓe tampuɓe tigui wadde hol fotɓe walludeɓe foti walludeɓe pour min ko ƴeekiraɓe e isiraɓe wonduɓe e joomum e nder galle walla ko wayno ƴeekiraɓe hay sa wondani joomum nder galle aɗa resa an aɗa yalti galle kono hatta mbiya aɗa gera ha gera e joom suudu bane gorko hay sinno a hoddani mum so ɓonimo wutte joɗɗo taw kañum lijjitanta horum mbiya ko banam gorko neldi so ɓonimo faɗo yongo so tawi kañum lijjitanta horum mbiya ko banam gorko dañi fof kanko tottata taw kañum ene jooɗi galle ene muñana bane gorko mo ganduɗa yiyani ɗum ponoɗa ko wallude ɗum guilay wajuji ponoɗa ko wallude ɗum guilay jaam kono kañum ne dañani jaam wadde hande hol darde de rewɓe poti wawde wallodirde ko mumen te enen koye men kala ñande debbo dañi caɗele ko ɓuuri hen hewde taw ko debbo desaɗo e nder galle mum ko debbo hono mum heewi fawde ɗum adendi machallah haali ko waɗi fayida adendi mbiyam toujours gardem rek wiidem golle mbo yimɓe ɗiɗi ndendi so boni ko goto ɓakkate dewgal ko hakkunde debbo e gorko kono kala ndu boni toro ko debbo tottete wiyete ko debbo firti debbo ina jogui dongal debbo ina tampi adi fof sala min woni ko ɓuuri hawde hande joom galle ma ɗanno sehila joom galle ma hande so garema ko nder suudu nannotaɓe te hakkunde debbo e gorko ina poti woɗɗodirde hande sa waɗani accueillir normal walla a teddinani wiye joom suudu kaari moƴƴani te debbo janan won tan ɗo poɗɗa hadde ɗum en jogui limite ɗo poɗɗa hadde mais arata o ko debbo sehilam gara naata ha nder suudu mum e dow less mum joɗɗa ƴeekiraɓe en ji esiraɓe mbi joom galle mum kara joom suudu ma ko pijo o taw Allah yiyani annabi seedaki ewa gueɗel ɗimmel nguel hande sa ñantima kanko omon ñanto joom galle makko alaɗo o ko pijo o sa accitima wiye kaari ko kaari waɗata ko fof feeñani mum sa yi ko ɓocconi ɓornotaki comci nen acciti nen wayni kangal holno mbatta ha daɗa kono kadi garten kadi e nder gallo e baɗnal ayi hoore guite rownotaki kono ina andi ko hoore foti hattande neɗɗo fof sa ƴeewi hoore ma ko gandanɗa hoore ma ɗum sa fawama ɗum a wawa fawade ɗum woto faw ɗum hono ma te enen ko fawata ko rewɓe ɓe probléme fotani wonde ka debbo ka ƴeekiraɗo aɗa ñaagui Allah resede walla taw ka desanoɗo ka esiraɗo sukaɓe ma aɗa ñaagui Allah so ndesama gone condition ji moƴƴi wadde kala ka yiiɗa ɓi waɗe woto waɗ ɗum ɓi jananɗo te neɗɗo kala ko ƴewɗa e mum ɗum jiita te ay gondigal ina heewi yaw neɗɗo a wawa wondude mum taw on jawdirani saabu Allah tagui fondani en mbi kadi serni mbadiji hay jikkuji jiiɗani goto foof eno Allah mulde ɗum aɗa yi o won berno taw wona moƴƴo o deƴƴo taw wona bonɗo mais goto foof eno Allah taguira ɗum kono hande debbo won e galle aɗan sunno ko adi fof so woni bani gorko so woni ɓi sa yiiɗi wallidde ɗum neɗɗo wonta e ladde aɗa oɗo nodda ɗum téléphone a tottum information ɗi moƴƴani te noon haaɗane esiraɓe e ƴeekiraɓe hay sehilaɓe kawra e neɗɗo tan ni boutique min de mi hawre e joom suudu ma min kawri a witane nokku naggam kawri mum joom galle ma aussi ɓerde mum fuɗɗo yiggade o holyano walla o ni way e kayde mi hawre mum in ñanti mi hawre madame naggam e naggam a anda ɗo yaano hande ko mbiyata ko kadi wandiraɓe rewɓe saɗiya joom galle ma ala ɗon aɗa foti waynade es kono woni hen mbaynoɗa es wiye pourquoi a waynaki mawnum gorko gorko kadi wi pourquoi minne a waynaki an gandi ko yimɓe foof ndesma eyyi joni wonti ko yimɓe foof ndesma an aɗane nder yewende te ko debbo ɗannoraɗo ina waɗi sensible ha ɓurti ko bonni ɗum ina yaawi kono ko bonnani ɗum kadi ina yaawi so woni joomum ala hakkille gaño ina wawi rewrutto ara wanno ɗum ko fotani wadde taw fotani wonde ɓaddodirde nde hakkude debbo desaɗo e gorko mo resani fotani wonde te joomum mbaɗat ɗum ko obligatoire taw an haydara wawa ɗum o ko joom suudu sehilam o ko joom suudu naggam o ko joom suudu salamal fuggo suudu ma ar jooɗo a wawi wide joomum yaltu boowal te neɗɗo fotani wadde ɗum sa ari naate sal on joom suudu kaari woni nodde ar jooɗo joddoɗon jewtoon woni hen waktuji so tawi mam ɗon jaaha walla gara yewtude ha woni hen waktuji joomum wiyata mi yaltu gallo so winom hande heure naggam yoni mbiya i
jom karde ala debbo karde ni way ni waati taw geɗe kewɗe ina fawi ɗum e banggal neldal ngal noon saɗa sakka debbo ɗanniraɗo lewru har lewru heɓat au moins saɗa wonde joom galle ma hewde famɗude buttade so dañi in anda ko manka kono ɗanniraɗo calculate ko heƴa dowol mum lewru ma nde wima nda ƴetta fof sa totti kaari o joom galle mum nen ha Amérique joom galle mum nen ha France nen ha ɗum tottat kam taw anda ko guurɗa a faami goɗɗe kala ko tottuɗa jomumen jaw cikka adune ko woni nder mum yam gorko desɗon kedi nen to dukkaari wallani garten kedi ma chérie e communication kay aɗa andi joni e nder haala ma a haali hen ha haali wonɓe ngannduɗa ne gonɗon mbaɗa kirkir kono noon hannde kadi won worɓe wonɓe caggal leydi taw ko worɓe hono mumen bonnata haqqillaji mumen kala saha won worɓe wonɓe toon desani kono hatta bonnata ko haqqillaji resɓe kala saha ɗo jooɗi fof goni débaji mumen ko wiide rewɓe hannde Sénégal naaɓe ko bandiji ay rewɓe wonɓe toon ɓe sa ɗacciɓe toon ɓe mbaɗata ko welimi ay rewɓe wonɓe toon ɓe eɓen jaltideɓe gay taw fof ko bonnude haqqille joomum taw joomum ene jooɗi ene muñi taw an gorko enen fof eɗen gandi ko debbo muñata ko gorko wa muñji ɗum enen fof eɗen gandi ɗum aɗa jooɗi aɗa muñi aɗa jaggi hoore ma jomum woni toon hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati an aɗa andi Allah andi aɗan jaggi hoore ma kono taw mo ganduɗa meeɗa hay yiidema yama koye fortan yima walla ni koye WhatsApp soyni photo ma wona yimɓe ɓe ganduɗa jahani hay mbaɗa copier photoje ma gara mbaɗa espéré taw ne gandu o ko joom jooɗo mbaɗa aborde débat ene kala haala ma o mbaɗa andi ɗum o min dewdi ɗo taw hade me jeeɗiɗa meeɗa andu ɗum waɗi ɗum tan ko bonnu dewgal ma so hawre gorko mo ganduɗa mo yaajani haqqille mo ala muñal mo teeyani naata erreur mbadda hen joom suudu ma ceera ɗum taw ceerɗa ɗum ko erreur wadde noon rewɓe ɗannoraɓe eɓe tampi e bangoye bang eɓe tampi ɗo eɓe tampi to eɓe jeewa eɓe jogui caɗele ɓe worɓe gonani sara mabɓe kono kadi wonɓe ɗo ɓe hen sahaji ene jawiɓe surtout debbo jooɗiɗo mo waɗani hay hunde debbo mo ganduɗa ne finande dañan hoore mum on so gorko addi wallitat ɗum tan ko gorko addani fof ne wawi waddude hoore mum kono ɓuuri fof yurminade ko rewɓe jooɗiɓe ngala hay ko mbaɗi hay hunde sona ko jooɗiɓe tan ko femme au foyer ene jooɗi ene defa ene dakka ene guppa ene pitta ene jooɗi kala ko poti wadde ene waɗa ɗum e nder galle kono dañata jaam woni no mbiɗani ko salaire aji jogui par ce que mboɗo jogui sehlam goto mo heewide o tooña ɗanniyankoɓe jogui ko salaire mbinda mi wiyama ko waɗi noon o wi so lewru ma yi ko neldata joom suudu ma ko fixe na ko 25 000 francs walla ko 30 000 francs diwata ɗon taw joomum ko ɓesɗo ene jogui sukaɓe ene jogui goɗɗum kono noon ɓe wondi ɓe an kam a wawa felede ɗum par ce que wona kañum tan joguiɗa kadi aɗa jogui dépense jogui fof en pelata ɗum e worɓe ɗanniyankoɓe kono pelaten ko jooɗiɓe e nder galleji ɓe walla jooɗiɓe e nder guuro ene daara joomum guila e ñagotoɓe ha ƴeekiraɓe mbiya omo daña ko alda e gasde o waɗantami taw joomum ene jogui suka mum ene jogui hoore mum ko neldete ko ɗum tan wawi hen tan wawi suurorade ala ko jogui banggue goɗɗo sa wi aɗa fonda ɗum e debbo mo ganduɗa ko debbo ɗanniyanke mo ganduɗa walla ko debbo liggotoɗo ko gorko mum wallit ɗum so gorko mum wallitani ɗum ene joguini hoore mum on so welama hande ene wawi waɗande ƴeekiraɓe wutteji ene wawi waɗande ɗumen ene wawi hokkude ɗumen kalisaji kono debbo mo ganduɗa waɗani hay hunde ko jooɗiɗo ene muñi ene jooɗi ene fadi joom galle muɗum ene fada bande gorko on aɗa foti wawde famde ɗum wonɓe ganduɗa ko nawlira mumen nan caggal leydi ene liggo ene daña ene neldagaji ƴeekiraɓe an aɗa jooɗi to e nder galle ko ɗo jooɗiɗa a liggaki a waɗani padɗa tan koye gorko ko nelduma joni noon tawde nawliraɗo gonɗo caggal leydi o ene waɗan ƴeekiraɓe ɓe an a waɗanaka an a wawa wadde ɗum par ce que ala ɗum an mbaɗeɗa ɗo boni a wawi dillude ko kalɗa fof wiye ko kaaride ɓuurma jomumen malluma so ɓooyi peŋa hayso kewuji waɗi hen sahaji jomumen ne gañi hayyade kew par ce que arat kew jomumen gona waddema garuwani taw fof koye dañal beele hande ko yimɓe ko mbaɗi matérialiste ko jawɗele hulɓiniɓe ha yimɓe hankkadi natti ƴewde ndimago natti ƴewde holko woni ɗon ko natti wawde famde joomum jooɗiɗe e nder galle ɗo ko muñata ko beele ko ɗum addi ɗum walla addi ɗum ko min holko pamɗa aɗa andi sala adi fof aduna hande o yimɓe ganda moƴƴo ko jawdi gandi tant que neɗɗo ina jogui ina waɗa tan ko moƴƴo mais neɗɗo ina rokkiɓe jaam ina waɗanɓe doole mum aɗa fittan neɗɗo aɗa wuppan neɗɗo aɗa lawƴan neɗɗo aɗa waɗa fof non a wona moƴƴo en jaggat et pourtant jittude doole mum waɗanma
waɗini mam ko jogi ko aɗa foti yettir ɗum sabi Allah gomɗo to in neldu mon kañum ko jogi ko waɗan mon kono o nenen waɗan mon ko jogi ko onon kaani wadde respecté joomum e ko waɗan mon ko dokkon kedi woni malli mbiɗa pularin heewi wiide so mallol fe so jobbol tiindi so joom wonani kuyu jaabo ɗum noon adda jaabidiral hakkunde joomumen wiye ko bonɗo joom suudu kaari wadde naggam hay goto yiiɗa ɗannade nana joom suudu ma nen wadde ga nen wadde ga kadi naata e nder galle tawa machallah taw ko debbo jiɗɗo hoore mum so neldama buɗɗiɗi ustu hen par ce que min mbiyam debbo wona foof neldiɗa mbaɗa e hoore ma debbo foof ko enen rewɓe foof sa neldama ma ƴeew ko ɓuuri fewde mbaɗa aɗa nelde buɗɗiɗi ƴeewa meuble joɗɗo taw ina heeƴa doole ma ko ustuɗa ko mbaɗa hen walla ndendina ha timmu ɗum ɓeyda e galle par ce que galle wona gorko tan jogui ɗum neɗɗo arnate galle wi hi kaari ko ɓoccone kala ko dañ debbo o neldata ayi e puɗɗima haɓadem pour an debbo seɓe gaddani goɗɗo meɓe kaɓa haaɓe jaltinma e gallo ɗum wonat premiére haari mabɓe saabu wiyete ko en mbasi bani men gorko walla en mbasi ɓinguel men kala ko dañ kaari tottat taw wona noon ɗon ma chéri hankandi ɗen gandi en gaare hankandi seɓɓitinde yewtere nde e artude e banggue caggal nde kalɗen banggue caɗele jomum dañata kadi jubben seeɗa hol darde debbo foti jo darade e nder galle muɗum en tant que debbo desaɗo gorko ma ne nder ladde on fof ne andi ɗanngal welani te kadi kala joguinoɗo sago mum walla kala dancinoɗo sago mum ko joɗade nder wuuro muɗum aɗa liggo hen walla joɗade nder leydi ma kono eɗen gandi ɗaniyankoɓe en mbiyat gacce ngala mabɓe kamɓe ne ɓe tampi ndeysani gone e galusuji ene tampa ne dogane jahane garta fof ko pour jogade rewɓe jogo jinnaɓeɓe jogo ɓiɓɓe ɓe taw haydara mankiraka eyyi kamɓe ne eɗen gandi ɓe guuri ko muusi wurde caggal leydi a wurdani e galle ma walla hay sinno aɗa wurdu toon galle ma won galle goɗɗo mo goppuɗa gay mon foof ne andi ene muusi wadde noon an debbo mo ganduɗa gorko resma wadduma o naate nder ladde tuula heela sabamde yilade dañde ko adde e ko surduma orma heewi orma ɗumɗo orma hol so tawi kadi a rafama o dañi ko safrirma beele an aɗa foti wawde jaggude koyngal ma tan anne pawa ɗum e tali he mbiya han tawde gorkam ɗannima woni ko mbiten ko en jii ko way noon ha wayno leydi am jëkkër ko mbiyata ko am far jaafuɗon konngol ngol daña gorko ha para taw kadi won gonɗo goɗɗo sarama gorko ma ne ɗanni aɗa waɗa ko ha fota wadde beele debbo fota wawde tinnade jooɗo nder galle mum garda ndimago muɗum ko gorko ma ɗanni ko juuri ko foof tawde kay koye ɓoggol gonɗa joɗɗa jagga ndimago ma mofta hoore ma ko wawi wiyede ma ko boni fof woni ko wiyete ko hay sinno aɗa rottane e lahal rawandu an wat feere tan oto ma tawi hen aɗa ñaama taw hay so tawi haaluji bonni ɗim a wasala ɗum ma wiye kono oto tawi e dow ma noon tigui ma chéri a memi point baɗɗo fayida ko adi foof desaɗo ko desaɗo ɗanniyankoye mbo ɗannako foof sa resama aɗa foti andude ka desaɗo saabu ko konngol mbo yimɓe ɗiɗi ndendi ko wima mbeɗa yiɗma duttinɗam min ɓuuri dewgal mon huma aɗa foti jogade ndimago ha sa fellitino wadde goɗɗum ceergal ko bonat ko fof so Allah longininom e wadde ko boni yalte dewgal ngal ɓuur ɓuuɓde sutura gona e dewgal aɗa waɗa ko Allah yiiɗa ko heddi ko mbiten ko ɗanniyankoɓe in tampi gonga ay gorko ko ɓuuri anje jawna ɗum ko jogi ko seeɗa mo jogi o jawna ɗum rewɓe hewɓe jogui probléme worɓe men in gonton boom in ƴewkidoɓe daña buɗɗiɗi totta jomum mbuuɗu ƴewde bel jomum intérêt jagguirma woni ko jagguirɗon sabi rewɓe hewɓe bonnini koye mabɓe taw gandam adi foof neldowoma ko neɗɗo lelaki dow less mum liggi haalis mum tottuma ko liggi ha dañi hewde famɗude a anda bel ñaami par ce que rôle mbo gorko foti joude ma anda jogui rôle sa fini téléphone aji hande ina weeɓi noddum bel om selli bel hande omo woni bon moment walla hande ɓerde nde welani gartiram ɗum woni rôle ma an debbo ɗanni mo joom galle mum ɗanni o gueɗel ɗimmel ngel sa neldama woɗ ƴeew rek mi neldama woni hen ka mbeɗa jogui haaju naggam mbeɗa jogui woni hen mbawa sah yewtidde worɓe mumen yewtere belɗo kala ndu puɗɗi haalde tan nandat hen haalis kew naggam matériel naggam ɗum wona aduna so woni neɗɗo anda ma mbiya ɗum waɗa
natti welde kono waɗa foddima an debbo ha jomum anda waɗanma so nden yonti noon ko gandanɗa hoorema ɗum ko obligatoire mbiya nang mais jewte goho ɗiɗi tati foof mbeɗa manquera naggam mbeɗa jogui probléme naggam e naggam walla oppude hoore muɗum aɗa yaha aɗa resta kadi aɗa yaha kadi aɗa waɗa gueɗe kamtoriɗe merci e non aɗa wadda ɗum e gorko joom galle ma sah mbeɗa manquera naggam aɗa jambita jomum welitaki so neldimam haalis a wita jomum hay a jarama ni wayatkin ko neldatma koko force sa manquiram naggam mbiya naggam e naggam aroɓe ma mbima joom galle ma nen caggalle ayi suudu ma no way yiƴiraɓe ma foof soni esiraɓe woni hen mo potimɓe wi ngar mbima an joom galle ma nen ha to taw ko yummum debbo ayi suudu ma nen naggam jiiƴen daɗima naggam e naggam nana ɗum ɗon tokkita dewgal taw ko an bonnani jarani ko mbiyam chaque jour dewgal ko adi ko yidde kono so yiddi naati beelam dewgal guil natdirɗon ɗon haadi ko heddi ko onon liggoto ɗum dewgal welani welnete liggade ɗum ɗon goto foof yo waɗa feere ndimago goto mon foof ha fodde mum wasa ngakkude koyngal ma kedi ko mbiɗa ko ustu ɗum neɗɗo min mbeɗa wi mbiyam ko mbeɗa hersini debbo dardartowo e leegal galle foof mbiya ɗon namdarami galle foof salamu aleykum galle foof pugga ɗum addat sa ndefani neɗɗo arnate wañ ma uddit kawdit ma an ko defɗa mbeɗa salli ɗum ɗon te won rewɓe waɗoɓe ɗum uddita kawdit neɗɗo ko defɗa an naggam min hannde ndefam walla debbo jogo yaadiɓe marsi saɗa nduggo ko sutur nduggoy sa ari ko defɗa welde e mettude ko sutur ɗum ɗon ko an oɗo salaire ma kedi ɗum ɗo neldani ɗum ɗo joom gallam neldat kam ko vie privé hay goto fotani ɗum andu gonga Seydi Dieng woni ko mbiɗen ko maaro ko ɓuuri ko mawnude e ngaari ndi heɗani e barmi o eɗen gandi toɓɓe mbaɗi ni wa gasde e nder yewtere wotere kono yama hande eɗen mbawi jubbude ɗo tan ha lawol gongol kadi mbawen kadi ɓurde kadi yaññade hen waktuji ɗi dokken ɗen kuuɓi walla timmi wadde noon min beltanimama Seydi Dieng a salminama a juurama en mbi kadi bandiraɓeɓe kadi en dokkiɓe kadi rendez-vous ha lawol gongol inchallah e émission meɗen debbo Afrique garen ɗo kadi taw kadi koye toɓɓere wonde walla taw kadi koye yewtere wonde taw kadi koye invité goɗɗo inchallah en calmini en juurima kala ko feewe e yewtere he kadi ko Allah kala ko ngakki hen jaafa ɗon kono wonano ko ɓurani min en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyanko PIN TV to woni e dunde Baba Adama on jarama